assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ko arnoɗo gam sukaɓe men jagganoɓe to ngawle degra sababu leyɗele mumen waalo wi leyɗe men waalo yo goppe ko ɗum nanggara hande cokala to ros hande numbaɓe nder nafsot hande ko arnoɗo gam ñawore mabɓe hande ala ko darɗo hande koko muttannaɓe so wona yiɓe goppin ko ɓuuri yawde yaccade yim goppin won haydara fawi e dow mabɓe nde wonno ɓe nanggata ko toñade ɓe nanggata ko darna leyɗe mabɓe waalo ko ɗum ɓe nanggata ko ɗum ɓe fiira ko ɗum ɓe dimbara hande nder dumbirto hande ko darɗa wiide laamu ngu sukaɓe yo goppin ko ɓuuri yawde e yaccade nde wonno darndagal ɓiɓɓe muttennaɓe yiɓe gongo dagal ɓiɓɓe muttennaɓe yiɓe potal hande ko dariɓe gam salade toñanggue ganduɗama mo laamu fawde ɓiɓɓe muttennaɓe hande kala muttennaɓe hande jiɓɓe gongo ɗiɗɗo ha hande yiyeɗo e ɓeɗo haade ñawleɗo wasata ñawle darnagal dane maayi no didorino hande ko laamu ngu kañum meranto gam yiɗde fawde ganduɗa ko jugmu e nder leyɗele ɗe ɗum enen fof fot darade gam darnade ganduɗa horna leyɗe meɗen waalo gandi ɗe leyɗele ɓuuri kanŋe kono leyɗele ɓuuri pétrole kono leyɗele bona ɓuuri jamɗe kono leyɗele won fof meɗen bandiraɓe gande hande enen dane maayo koɓe ala ko kodarɗen hande dane maayo wona leyɗe men e waalo ɗum enen ɓuuri funde leyɗe men e waalo wurna men e maaji men parawas kaso kasanke ɗeɗeɗe ɗeɗɗeɗe ɗumen garande gam darnade ɗo leyɗele waalo nde wonno hande ala koɗaɗe leyɗele waalo keɓɗa ko ƴiƴam neɗɗara hande makko ƴiƴam en jatarami e bandiraɓe minen kalan darade en dartugo lamin yettude leyɗele ɗumin taga leyɗele leyɗele en naftiro enen ɓiɓɓe ene leyɗele en dari ene fuɗɗi men ala ko wawde naftorade ɗum enen foti darade enen foti salade ɗo senade ɗum muttanade hande kono wawde yiyeɗo ganden paamen hande hakke rokkitake sakkitake mudditake tetto anan daroɗo hoore ma nde wonno so kadi a darnaki hoore ma ala ko e daro darnama hoore ma ɗum ko an han darnade hoore ma woɓɓe ballitma e ɗeɗon darɗe ɗum noon hande ɗum dari ɗo gam salade gandama ɗeɗo sukaɓe men jaggaɓe koyɗaɗema amde e belaɗe so goppin ko yawde e yaccade gam ɓindide laamu min darotoɓe hande haɗi goppata ɓe goppata kadi min dokkaɓe darde hani ɓe goppiɗiya nde wonno ɓe nanggara ko senade nde wonno ɓe nanggara ko wiidena leɗɗe men waɗi yo goppa ɗum ɓe nanggara wassalam ko musidmon debbo libéré, libéré, libéré.